Hawrinde amen nde ko nde raarata ni, nde raara bureau mo min ngaɗi illa duuɓi ɗiɗi. To min kawri dow hitaande heyre natti, min ndaara ɗume hawrinde amen no gollino toon ɓaawo, ko nde fay gollugo hitaande waroore. Ɗum noni maana kawrital amen ngal. Amma golle no ɗuuɗi ko kawrital ngal waɗi sanne. Kawrital ngal, ngal watti fulɓe leyɗe fu annodiri, ngal watti fulɓe leyɗe fu no ngiida, no kaalda. Yaago golle mawɗe ɗe aran ɗen ɗe ngal waɗi noon. Nga hawti ko e himɓe ɓuri. Ɗum woni aranal ngal, ngal golle amen ngaɗi aranal ngal. Caɗeele Niger kam hannde, caɗeele durooɓe kay hannde a nani ko woodi. Kanjum woni matsala mawka hannde caɗeele gooduɗe ɗen. Leyɗe goɗɗe kaɗi himɓe Niger njaha ndurwa toon. Gaɗa majjum, leydi men bo hikka wala ndungu moƴƴa. Jawdi go ƴiwi Nigeria, ƴiwi Benin, goɓɓe ƴiwi faa toon dow Nigeria on. Fuu ɗo ngari ndumi nder Niger. Ɗum ko fuɗi kawri ɗi ñamdi. Matsala soɓɓirre bo yaataako duro. Nde waɗoy ɗo bo nor o, fuu gese noon to dure wala. Ɗum woni matsala mawka kanka himɓe durooɓe Niger ngoni e ngoodi jooni. Nden no jawdi go jooɗo soɓɓire toon dura. Jooni soɓɓire ɗon mo durtaago. Matsala kanka fulɓe durooɓe Niger ngoodi mawka kan noon ni. Ko dure wala jooni, jawdi ɗi woodi matsala sanne. Jogiiɓe ɗereeji ɗin ngolliri noon no fina tawa yahirta on en. Te ni ɗum waylaaka fuu, ɗum dilla e matsala fuu wala. Ngam tilay ɗum waɗe ɗereeji. Ngam zamanu hannde nde a gollida gomnati fuu, golle ma njaata. Ngam huunde ko ɗuuɗi hannde duro, say de eeli ɗum e gomnati. Hannde gomnati e eele no ɗum durdata, gomnati e eele no ɗum watta ɗum jooɗo jam. Ko ɗuuɗi ni hannde jonde jam to wala durngol wala, to mballa wala dow durooɓe bo hannde mballa kan no tiiɗi, durngol ngol no tiiɗi sanne. Ɗum woni matsala kanka latti doole say ɗum waɗa ɗereeji, ɗum waɗa association on. Ɗum ko njamiraymi durooɓe Niger, ɓe kakkilo e ɗum ko mawɓe maɓɓe ngoni e kaalana ɓe jahol leyɗe yaasi. Ngam in a yahi a dilli leydi ma, a yahi ngam leydi ma riiwiima, heppere riiwiima, a yahi toon a heppi jawdi ma ko a heppi yonki ma, ɗum kam ay moƴƴere waɗa nder majjum. Kanjum watta durooɓe muña ɗo leydi muɓɓe ndin ndi Allah waɗi ndi leydi maɓɓe ndin, ko weli ko metti fuu ɓe njooɗo ɗon ni, ɗon to mawɓe maɓɓe ngi ɓe njooɗo ɓe ndaro ɗon ni, ɗum woni muraadu.